Ñaawirdu ndun Paris yamiri accutugol Nicolas Sarkozy. Ndee eɓɓoore waɗi e saa'i mo tawata ɓee awokaaɓe makko no fadi ndee ñaawoore nde ɓe nodditi. Ɗum ko e lewru tataɓuru ndee hitaande aroore. Oo hooreejo kiɗɗo mo duuɓi 70 no sokaa ka kaso Paris gila ñande 21 lewru 10ɓuru ndee hitaande ɗoo. Ko e otowal ngal wiitirje mum niɓɓiti woni ko Nicolas Sarkozy iwi e on nokku. Tawi motooji poliisi ɗuuɗuɗi hino hiwi mo fii nattugol mo ka makko. E nder widiyo, yi'aama ka Nicolas Sarkozy hollata kaso no satti fota fii kala sokiiɗo. Kono fii jokkitagol aynugol mo, ɓee ñaawiyankooɓe siifanii mo piiji ɗiɗi. Ɗum ko wano jokkitagol waɗugol tiindondira hakkunde ɓee awokaaɓe makko e bambanɓe nguu laamu. Ɗum hara wonaa tuumaaɗo on, kono ko seedeeɓe ɓee. Himo haɗaa kadi yaltugol e nder leydi ndii. No tawaa e mum haɗugol mo ɓadondirgol e oo ñaawiyankeejo Gérald Darmanin. Kono ngal pellital welaali woɓɓe e ɓee awokaaɓe. Sokugol oo hooreejo kiɗɗo naatii e nder taariika Faransi. En anndintinay, oo hooreejo kiɗɗo France no tuumiraa huutorgol jawle Libi fii orngal makko e suɓngooji hooreyaaku leydi ndii.